Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: القاعدة السادسة عشر: العدل واجب في كل شيء، والفضل مسنون. العدل أن تعطي ما عليك كما تطلب ما لك، والفضل هو الإحسان الأصلي أو الزيادة على الواجب. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yentori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo onuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kam. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifi ɗum ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O addani en ngal tugalal ɗo, ko ngal ɗo woni 16ɓal. Al-qa'idatu as-sadisata ashar, tugalal 16ɓal. Ngal ɗon ko honɗum ngal wi'i? Ko honɗum ngal yewta fii muɗum? Ngal wi'i, "Al-adlu wajibun fi kulli shay'in." Nunɗal no waɗɗi e piiji ɗin fow, e kala huunde no waɗɗi nunɗugol e mayre. Wal fadlu, ɓural, moƴƴagol, masnunun, ɗum ɗon ko sunna, ɗum ɗon no yiɗaa. Waɗugol ko moƴƴi, tawa farlaaki ɗum fes, waɗira tun fii yo heɓu baraaji, fii moƴƴere. Ɗum ɗon ko sunna. Amma nunɗal ngal e piiji ɗin fof no waɗɗi. O wi'i, "Al adlu", ko honno wiyetee nunɗal? "An tu'tiya", ko nde jonnata, "ma alayka", ko fawi ma kon. "Kama tatlubu", wano ɗaɓɓitirta, "ma laka", ko woodan ma kon. Wano woniri an haqqe ma on e hoore yimɓe ɓen no ɗaɓɓitirta mo non, ko non haanuɗaa kadi jonnitirde ko fawi ma kon ya waɗan yimɓe ɓen. Ɓay ko droit et devoir. Ta lanndo tun droit ji ma ɗin, ndaaru kadi devoir ma on waɗaama. Ko ɗum ɗon woni nunɗal. Nunɗal ko no lannditorta yimɓe ɓen yo ɓe waɗane ko ɓe haanuma waɗande kon non, an kadi ko non haanuɗaa ɓe waɗirande ko waɗɗi ma ya waɗan ɓe kon. Ɗo ɓural ngal, no woodi ɓural, o wi'i, wal fadlu, kanko o firi ɗo, o wi'i wal fadlu ɓural ngal, huwa al ihsanu al asliyu, ko moƴƴere lasliire nden, moƴƴere sincaande. Nde fow mayre ka nde fuɗɗi haa ka nde haaɗi, nde bakaaki e ko farli, ko moƴƴere tun, ko anniyegol tun waɗugol fii no moƴƴira. O wi'i, awi ziyadatu alal wajibi, ma hara ko ko ɓeydoyi e hoore ko waɗɗi kon. On tigi waɗa ko waɗɗi kon haa gayna ɓeyditoya hoore ɗon. E misal, moƴƴere asliire nden, sincaande nden, ƴetta tun mbuuɗi jonna goɗɗo. Fotton, ƴetta 100 000 francs, 200 000 francs, okkaama. Ɗum ɗo ko ihsanun asliyun, yani mansha'uhu min al ihsan. Amma aziyada alal wajib, ko tawata haray ɗa joganino on tigi. Masalan, ɗa ñawlino on tigi, yoɓitaamo ñamaande nden, ɓeydanaamo. Ma yoɓitaamo ñamaande nden, immina woɓɓe goo ko ara kadi jarna mo, du'anoo mo. Yoɓitaamo ñamaande nden kadi du'anoɗaa mo, watta hoore ɗon. Yoɓitaamo ñamaande nden, haa gayna, si tawii mo jogii haaju hun kun, huntantaa mo kun marɗaa feere, huntanaa mo kun kadi. Ɗon kon ko ɓeydii ɗon, ɗum ɗon ko ihsan, yoɓugol ñamaande nden, ɗum ɗon ko waajib. Qala Allahu ta'ala, qala ta'ala, Allah towɗon o wi'i, "Wa aqsitu", nunɗe. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah no yiɗi nunɗoɓe ɓen. Ko woni nunɗal, ko waɗugol hunde nden no nde haani waɗirde non, waɗa nde ka nde haani waɗude ɗon. No woodi sikkuɓe hakkunde ko wiyete al adlu e al musawa ko hunde wotere. Nunɗal e fonnugol no serti. Woɓɓe noon hara ɓe ina al islamu dinul musawati, la al islamu dinul adli. Ko waɗi no woodi e piiji goo ɗi gasataake fonneede. Si ɗi fonnaama haray wonaali nunɗal, wonaali adlu. Si e wi en fonnay hakkunde lanɗo on e laamaaɗo on, hakkunde gorko on e debbo on, hakkunde dimo on e jiyaaɗo on, hakkunde jeyɗo on e mo o jeyi on, ma gollowo on e mo o gollanta on. Innen foppu ko yo fotu, musawa, ko yo fotu ter. Bi maanal mumathala, haray wonaali adlu. L'Islamu naa non. L'Islam ko mo be yo jonne ko handi kon haray woni adlu. Si joni a heɓi yani hoɓɓe, oɗa ko ka fulawa iwi. Ha hande, masalan, o anda o wala ke butuɗa tuɗo, o ñamata ñameteji welɗi. A heɓi goɗɗo goo ko lanɗo, ko o wowti, kanko ko piiji liksiji tun. Ɓe ya jogi wiigol ɓen ɗon ko ya fonnuɓe ka ɓe wonta ɗon, ka wernataɓe ɗon ko ɓe weru ka fotata, ko ɓe ñamata kon ko fotata, haray wonaali adlu. Woni musawa kono wonaali adlu. Adlu on ko ya waɗan mo be beru ko o hato njini kon, eno o hato njini ɗon. Ɗon haray woni adlu. Ko ɗum waɗi far l'Islamu gollitiraali musawa yastawi hal yastawun, si wona ko riiwugol, ko ka wiigol fotata, fotata, fayda ko ɗum ari. Ko o ari, "Hal yastawi al-a'ma wal basir? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala." Fayda ko riiwugol wonde fotata, fotata, fotata. Kono tabintinnugo fayda fotugol ngol, naa non. Ko adlu. "Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan." Wa qala ta'ala, Allah to ɗon o wi kadi fahin, "Wa in aqabtum," si on letti, "fa aqibu," lette, "bi misli ma uqibtum bihi," embere ma ko fotata ko lettira ɗon kon. Ɗum ɗo woni adlu on. Si a lettama, an kadi yottoɗa letta lettuɗo ma on beru ko lettu ma kon. So uttike ma, uttuɗa mo beru uttere ko utti ma kon. So bantima, bantoɗa mo beru ko banti ma kon. So yenne, yenna mo beru ko yennu ma kon. Si o huɗe, huɗa mo beru ko o huɗu ma kon. So bonnanima pihum, si mo mari sifa kun ɗon, si a muññaki bonna beru ko o bonna ma kon. Ɗum ɗo woni adlu on. Yottagol beru ko waɗa. Kono yarli yimɓe ɓen no waɗa iltizamu ɗum. Ko heewi kon, si on tigi yottiki hara kanko yottani hoore makko, o ɓurtinay. Si ko hoyre, so a innima, o ya innimo, an fenowo on. Ko ɓurɓe ɗuɗde ɓe, ɓe hatta wigo, an kadi an fenowo on. Watta ɗum, an fenowo, an huɗaɗo, an waɗɗo ni, an waɗɗo ni, wowlay ɗon konguɗi bus o ɓeyda. Ko noon si tawi on tigi tappimo tun, ayi ko waɗa, yotto sa fala. So yottike ɗon, o hattata beru ko o yawaɗi mo kon. Si ko banto ɗum, o bantoto mo nokkel ɗiɗi ma tati. Allah subhanahu wa ta'ala wi, si tawi on yottoto ko letta ɗon kon, yotte embere ko waɗa ɗon kon pet. Kono ɗum ɗo woni adlu on. Ihsanu on, fani, ma ɗum fadlu on, ihsanu on, "Wala in sabartum lahuwa khairun lissabirin." Wallahi, si on muññike, ko ko letta ɗon hara on yottaaki, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴande muññotoɓe. Hadha huwa al-ihsan. Wa qala, Allah subhanahu wa ta'ala wi, fahin ka tabintinangol e nunɗal, wonde wona yo on tigi feƴƴintinno, hay si o yottoto, o wi, "Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah." Wa jazaa'u sayyi'atin, njoddi bone hum, sayyi'atun ko bone hum, misluha yeru bone hum waɗa kun kun. Mo waɗima ko boni, si a muññaaki ko ya yotto beru kun bone hum ɗon, pet. Bone hum, embere bone hum wa makkum. Kono ɗum ɗo woni adlu on. Jon non ihsan on, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Mo yaafike, moƴƴini, hara e njoddi makko ndin no ka Allah. Al afu wal islahu. Muññagol, kono hara ko moƴƴingol sabu muññagol ngol. Yani muññagol, si goɗɗo waɗima, a tawi si a muññike mo, ko ɗon woni, ɗon addata moƴƴere, haray no haani ka muññoɗa, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Amma, si tawi joni on tigi waɗima bone, tawa ko neɗɗo andiraaɗo waɗugol ko boni, neɗɗo andiraaɗo tooñugol, andiraaɗo tampingol yimɓe ɓen, o waɗima ko boni, hiɗa waawi yottaade ɗo ko ɓuri moƴƴude ko a yottagol hara muññaaki. Ko ɗon woni islah on. Islah on ko ya yotto fii o yaggu, o acca waɗugol ɗin bonɗi ɗon. Kono si tawi a muññike jooni, yatamada ala ghayyihi wa ala udwanihi wa ala zulmihi. Ɗum waɗi wano jooni accident ji ɗuuɗiri ni kamen ɗo. Fayda accident ji ko kawral tembete. Kawral ɓorningal dolokke tembete. Fayda muññagol tun ka fi awwali wahala. Fuɗɗe tun, awa jooni hara menen muññike de menen. Haray ɗo ɓay, on addi wano ɓee ɗo, ɓay ɓe wi ɗum ɗo hara e muññike. Ɗum ɗo wona islah. Ko afu, kono na islah few. Islah on ko yaggingol on tigi, hay si tawi muññoyto kono hara o yaggi, o donkintinnike, o andi ɗum ɗo na ko watte hara fijirtaake wonkiiji yimɓe ɓen e jawle maɓɓe ɗen e ɓuttu maɓɓe on, ɗum wona ko fijirte. Kono si tawi yimɓe ɓen no andi, ɗo hay si o wari, si o barmini, si o jukkini, si o heli yimɓe ɓen. Ko seeɗa ni haray ɗo yo yimɓe ɓen wowle, haray ɓe yimɓe muññi, hey, an kadi terto, wona hannde ɗum fuɗɗi, wona e ma fuɗɗi, hey, waɗi ko muññagol, julɗo ko muññiiɗo. Oya, yaha haray mo jala. O yaha o seeɗa, "Ei, kono wayi, mi yaha ɗon tun, mi ñallo yaali ton." Donc, o yaggata, o watte kadi sifa muɗum. Hadha al afu laysa fihi islah. Kono faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allahi. Fa abaha Allahu muqabalata al jani bi misli jinayatihi. Allah subhanahu wa ta'ala e ɗe aayeje ɗo, o dagini fewtinirgol bonnuɗo on, embere bonnere makko nden, muqabala, ko yonondiri, ko yottodiri, ko fewtondiri. Ɗum ɗo embere ɗum ɗo, mesir ɗum ɗo, muqabili ɗum ɗo, ɗum ɗo coggu ɗum ɗo. Yani bonnuɗo on, o yoɓite embere bonnere makko nden, bone makko on. Wa huwa, ɗum ɗo non waɗugol ɗum, al adlu ko ɗum woni nunɗal ngal. Nunɗal ngal ko yoɓitirgol mo embere bonnere makko nden. Summa nadaba, refti non Allah won o rerɗinoyi, o noddi, o jeeji ilal afwi faade e yaafagol ngol, wa huwa al fadlu, ko ɗum woni ɓural ngal, ko ɗum woni moƴƴere nden yeeso ton. O wi, "Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah." Amma so on tigi yottike, beru ko waɗa kon, haray ɗum ɗon woni adlu, woni nunɗal ngal heɓike, woni tew e tew. So o muññike, o moƴƴini, o ɓeydi moƴƴinde. O wi, "Wa kadhalika jami'ul mu'amalati." Ko ini golleji ɗin fow, wona ka bonnereji tun. Mo moƴƴini kadi, o yoɓama embere moƴƴere makko nden, haray ko ɗum woni adlu on. O wi, "Al adlu fiha wajibu." Gollodire ɗen foppu majje nunɗugol ngol no waɗɗi. Na wiide fonnugol ko nunɗugol. No ɓurda hara ko ɗon woni nunɗugol ngol. Wano joni, goɗɗo jogiiɗo sonnaaɓe ɗiɗo. Oya sonnaajo no mari ɓiɓɓe njowo. Oya no mari ɓiɓɓe ɗiɗo. Dépense on, o jonna oɗa 100 000 francs, o jonna oɗa 100 000 francs. Ɗo ko musawa, kono na aduna. Fonni, o fonni, kono nunɗaali. Nunɗal ngal no landi yo ɓurdi ndinnu, ɓurɗo ñaamoɓe ɓen, on yo ɓuru jonnede ko ñaamete kon. Ko ɗon woni nunɗal ngal, ɗon woni aduna on. Ko ɗum woni farqu hakkunde aduna e musawa. Hakkunde fonnugol e nunɗugol. O inni ko wiyete nunɗal kon, "Wa huwa an tu'tiya ma alayka wa ta'khudhu ma laka." Ko ya jonnu ko fawi ma kon, ƴetta ko wonan ma kon. Ko wodan ma kon, haqqe ma on ƴetta, jonnita an kadi ko fawi ma kon. "Wal fadlu fiha mandubun ilayh." Gollondira ɗen fof waɗugol ko ɓuri kon, ɓural ngal no rerɗina e muɗum, no nodda e muɗum, e ko ɗum woni degré ɓurɗo towde on. Qala ta'ala, Allah towɗo wi, "Wala tansawul fadla baynakum." Wota on yejjutu ɓural wongal hakkunde mon ngal. Ɗum ɗo ko hakkunde aaden e sonnaajo mum. Si tawi ɓe ari seedugol, tawi joni ko fii teŋe on wona. Si ɓe seedu, tawi ɓe yiidaali e mbaldi, haray teŋe on ko yo fecce e hakkunde. Sonnaajo on hen ɗo feccere, sabu ko dewgal ngal huma kon hakkunde maɓɓe, inna ko ɓeyngu kaari ni, dewgal humama hakkunde maɓɓe. Feccere nde a luttunde jonnite gorko on, ɓay o dakumitaaki e makko, o yiidaali e makko e ndaɗɗude. Jooni noon, si ari pooɗondiral, ɗo gorko on kañum muñño, o terto fay so na ƴettu naɓa. Wi, ɗum ɗon haray ko fadlu on. Adlu on ko mo ɓe hen ɗo feccere. Fadlu on ko e gorko on, ɗi jooni min mi yaafike. Tentini si tawi ella on ko e makko iwri ma ko kanko tu, tawi faalaaka hannde kadi sonnaajo on inni, "He, mi jonniti on. O hokkanno kono jooni, oɗo mi tertike." Wi taw yeggitu ɓural ngal hakkunde mum, ɗum ɗon ko fadlu, ko muññagol. O wi, "Wa huwa al afu an ba'di al haqqi wal muhabatu fil muamalati." Ko wiyete, fadlu on, ko yaafagol yoga e haqqe mu'um. Yoga e ko haanano hendaade, en na jooni gasi muññanike on ɗum ɗo. Jooni ɗum ɗo mi acci ɗum ɗa, c'est bon. Ɗo ngare acce ɗo, c'est bon, ɗo moƴƴi. Ɗum woni al fadlu, tafaddala. Wal muhabatu fil muamalati, muhaba ko waɗugol no yiɗire e gollodiral ngal. No woodi muhabatu, al muhaba, muhaba, añaaɗo. Jooni, muhaba, jooni hara lanɗo on ko siɗɗo on tigi, ma ko weldiɗɗo on tigi. Jooni noon, yimɓe ɓen, yiɗira mo, okkora mo, teddinira mo sabu ɗum. O ƴetta ngiddoluki ɗon, ngal teddungal ɗon, fii yo yimɓe ɓen waɗa favorise mo. Favorise gol sabu poste muɗum, ma sabu poste siɗɗo mum, on muhaba, on ɗon ko harmuɗo, on ɗon dagaaki, haray ko konti, ko richwa. Kono jooni muhaba fil muamalat, ko o faandi ɗo kanko, ko ya waɗan mo wonɗa e huwondirde on, moƴƴere ɓeydanamo e hoore haqqe makko on, fii yo huwondiral ngal hakkunde mon ngol yo ngal duumo, fii yo welto. He, ɓen no weli huwondirde, hey, men ɗuman ɗo wuri, ɓe inni ko lutti kon ɓe o kila. Ɗum ɗo ko fadlu, ko tafaddul. Ɗum ɗo no moƴƴi, diina kan no noddi e ɗum ɗo. Wo tawi an kun ma kun luttata e juuɗe goɗɗo few. Min kun an kun mi hettay fop. Virgule. 0,1 mi accata. Ah, toñata kono mi yafata ko. La. Ay mi toñata. Ɗon ko adlu. Sa a toñata, a sincata toñe. Si goɗɗo toñima, a yottoto beru ko o toñuma ko, ɗum ɗon ko adlu. Kono mi yafata ko on, hara waɗal tafaddul, hara fadlu ala, ihsanu ara waɗali. Wa abaha ta'ala akhdha al-haqqi min al-wajidi fil hali. Allah subhanahu wa ta'ala dagini ƴettugol haqqe immorde e marɗo, minal wajidi, heɓuɗo, fil haali, ɗon e ɗon, wonde si tawi mano goɗɗo ñawlike, e lajal ngal ka halda ɗon hewti, tawi himo mari ko o yoɓira, wonde yo o junnu kisan, kisan haqqe on, yo haqqe on ƴette e juuɗe makko, ɗon e ɗon. Wa amara bi inzari al mu'siri, o yamiri muññanagol sattiraaɗo, si tawi on tigi ñawlori sabu angal. Lajal ngal hewti ka halda e yoɓe ɗon, délai on hewti, tawi o mara. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri wonde ñawluɗo on, yo muññan mo, yo dirtinan mo kadi yeeso. O wi, "Wa hadha huwa al adlu", ko ɗum ɗo woni nunɗal. Nunɗal ko marɗo on, si hewti ka o yoɓata, yo yoɓu, yo ƴette juuɗe makko. Si o waɗi kadi ɓowran yoroɗan, haray woni tooñe. Laaɗo maaki, "Layyul wajidi yuhillu irdahu wa uqubatahu." Heɓuɗo waɗi ɓowran yororan, sali yoɓude, tottaali farilla wonɗo e hoore makko on, jonnitugol haqqe o, ɗum ɗon dattinay wirtugol mo, hersina mo, daginay kadi hay lettugol mo. O wi nokku go, "Matlul ghaniyi zulmun." Ani ɓowran yororan marɗo, ɗum ko tooñe non. Haɓɓitagol kadi e mo ala be jonna ɗum. Kare watta toon fop a jonna la, mi accata ɗum ɗo. Mayde nde maayay, kono mi accata ɗum ɗo. Ɗo kadi ko tooñe. Ko o ñawlorno ko ɓay o mara. Si on mara no jokki mo haa jooni, taw na samagala, no annda, ko pellet. Wona ɓowra yororan, haray nunɗal ngal ko muññanagol mo haa tuma o heɓi. Thumma nadaba ila al-fadli. Ɓaawo ɗum non, Allah noddi, o rerɗini e waggol ɓural ngal, ko ɓuri moƴƴude kon, ɗum ko honɗum, ko on tigi okkugol mo, muññanoo mo ɓay o mara. Fa qala, o wi, "Wa an tasaddaqu", nde watton sadaka sah, nde watton sadaka okkon on tigi, "khayrun lakum", ɗum ɓuri moƴƴande on, "in kuntum ta'lamuna", si hiɗon annduno moƴƴere ko woni e muɗum. Nden a ñawli goɗɗo, o waɗi délai, délai on hewti, tawi o mara few. Nunɗal ngal ko ya muññano mo haa tuma o heɓi o yoɓe. Ko ɓuri moƴƴude kon, ɓural ngal ko ya wi, "A, mi yaafike ma, ɓay jaka heɓaaki, mi yaafike ma." Idan, wa abaha mukhalatata al-yatimi fi at-ta'ami wash-sharab. Kanko waɗo sharia on, o dagini jillondirgol e alyatimaajo on ka ñaamugol e ka yarugol. Wa tawabi'iha, e ko jokki ɗum ɗon e gollondira ɗen fow. Ala wajhi al-adli, e yeeso nunɗal, hara ko nunɗal na tooñugol mo, na bagagol mo, na ɓittingol mo, na ɓijugol mo. Kono wa nadaba ila al-fadli wal ihtiyati, o rerɗini non e ɓural ngal e rentaare nden, fa qala, o wi, "Wa in tukhalituhum", so jillondiri e maɓɓe, "fa ikhwanukum", ko ɓe siɓɓe moɗon. Wallahu, Allah, ya'lamu, himo anndi, al-mufsida, bonnoowo, min al-muslih, e nder, e moƴƴinoowo. Himo senndini hakkunde moƴƴinoowo on e bonnoowo on. Idan ɗo, mana waɗugol ko maɓɓe kon feere, waɗana ɓe feere, waɗana ɓe ko herti e teddungal, ko herti e danke, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Si on tigi jillondiri e maɓɓe, ka ñaamete, ka yarete, tawi ka ñaamugol, ka yargol, tawi ko jawdi maɓɓe ndin on tigi ƴetti, watti e jawdi mum ndin, watti ka wureere, defi nokku ngootu, tawi ko ɗon ɓe kafata ɓe ñaama, ko ɗon ɓe kafata ɓe yara, ko piiji ɗi fof ɓe jillindiri, no dagi ka dagagol. Kono ko ɓuri moƴƴude, on tigi waɗa jawdi maɓɓe ndin feere, wakkilo tun dépense ɓe kañum e senngo muɗum. Wa qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, "Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas." Suratul Maida, aya 45. Wi, "Wa katabna alayhim", min farli e maɓɓe, min windi e maɓɓe, min waɗɗini e maɓɓe. Kamɓe homɓe, Alyahudu ɓe ɓen, anna nafsa, wonde wonki, bin nafsi, ko wonki yoɓitirte. Si wonki bonnama, ko wonki bonnuɗo kin wonki ɗon, kañum kadi bonnete. Wonki e wonki. Wonki woni coggu wonki. Mo wari wonki e hoore tembete. Tawi shartiji ɗi fof no timmi, ko wonki makko kin yoɓitirte. Ɗum woni, hara kanko warɗo on, ko hellifaaɗo, ko marɗo hakkil, e wona doolaaɗo. E mo o wari on, kanko e makko hiɓe fota ka diina e ka ndimankaagal, taw wona kanko jibini kadi o mo o wari. Na kanko woni ben makko, na kanko woni yumma makko, na kanko woni pati makko, na kanko woni soro makko. Idan, warngu ngon ko e hoore tembete, ko o warinimo kon kadi ko ko warata, ko annda ɗum ɗo si huutoraama on tigi maayay. Wona o feetuɗo, wona o payku, wona o doolaaɗo, hein? Ko e hoore tembete pas, kanko mo o wari on, hiɓe fota ka ndimankaagal e ka diina. Wona kanko jibini mo o wari on, ɗum ɗo si tawi waranaaɓe ɓen ɓe fottani, tawa ɓe fof maɓɓe kadi ko hellifaaɓe, ko joomiraaɓe haqqillaaji, ɓe fof ɓe fottani yottagol, ɗiɗo sartiji ɗin haray ɗi timmi. Anndaama kadi e nder yottagol ngol haray, memoyta, mo bonna, mo joma junngo, joma koyngal. Haray, dagike yottagol ngol. So tawi noon yottagol ngol addoyay haa memoya mo bonna, tooñe ɗen feƴƴita, wona e jaggutugol aray, wona sonnaajo sowiiɗo, si warii goɗɗo e hoore tembete, innaama jooni ko yo warte. Si o wartaama fewndo ka o sowii ɗon, bone on yani yottagol ngol feƴƴitoyay, bonnuɗo on yanoya e mo bonna, ɓay ko woni ka reedu kon bonna. Si debbo maayi, ko woni ka reedu kon kadi maayay. Idan ɗum ɗon wattaake. Ɗum ɗon wonki ko ki wonki ɗo yoɓirte. Taban aya on ɗo ko amma, lakinnaha makhsusa. O aya ɗo no wi'a wonki, ko wonki yoɓirte. Kono no woodi wonkiiji goo ɗi yoɓirtaake wonkiiji goo. Si tawi julɗo wari keefeero wonaaɗo e habideede, hara na ƴettidaaɗo aadi. Mo wonɗo julɓe ɓen e ɓen ɗon heeferɓe no piirude, no wartindirde, hendi ɗo yawo waray mo. Taban si julɗo moltike waroyi ɗon keefeero, e ɓen ɗon haray wonki makki yoɓititaaki hiɗa wonki. Ko selli kon e konngol jumhur ngol, ko wonde mo wari jiyaaɗo, kanko kadi o wartataake sabu ɗum ɗon. Si tawi ko mo tawata ƴiiƴam muɗum hibbaama, mana ƴiiƴam muɗum meerinaama, wano, njombuɗo ma njombaare si waɗi zina, ɓe qirritike, ñaawaama tabiti wonde, ko ɓe waɗe hidde, ko ɓe rajime. Si goɗɗo moltoyke ari wariiɓe, wari goɗɗo e maɓɓe ɗon, on ɗon kadi wonki makki yoɓitirtaaki wonki ɗon. Ko ɗon yaltuɗo diina, si tawi ko lislaamu ñaawirte, e justice lislaamu on ñaawi wonde o ko warteteeɗo. Ɓay o wi'aama yo tuubu balɗe tati, mo jeejede yo tuubu, o jaɓaali few. Jooni winndaama wonde ko warteeɗo, wano faɗɗi janngo, inne ko o wareteeɗo faɗɗi janngo. Goɗɗo molto hannde wara mo. On ɗon kadi o wartataake, wonki makki yoɓititaake on ɗon. Ko noon si ko warɗo goɗɗo e hoore tembete, ñaawa wonde ko o warteteeɗo, lutti wartagol mo ngol, si goɗɗo moltoyke ɗon mo yamiraaka yo war mo, moltike ari warii mo, on ɗon kadi wartataake, ki wonki makki yoɓititaake wonki. So en ƴetti aaya on ɗo, bi umumi ha, en wi'a ɓen ɗo fof, haray ko warteteeɗum kono, al aya ammat, lakinnaha makhsusa. Wal ayna bil ayn, o wi yitere kadi ko yitere yoɓitirte. Ko yani nunɗal ngal adlu on, ko mo wari goɗɗo e hoore tembete, ɗi sartiji ɗo timmi, kan kadi ko yo warte. Ko ɗum woni nunɗal ngal. O wi yitere kadi ko yoɓitirte ko yitere. Kono ɗo kadi, no woodi ko ittintinna. Si tawi jooni ɗokko, mo yitere wootere, fusi goɗɗo, fusi yitere goɗɗo marɗo gite ɗiɗi, ɗon yottataake. Ɗon, aynu bil ayni on gasta. Ko waɗi kanko si yitere makko luttu nden si nde fusaama, hara kanko woni bunɗo. Hara wonali adlu. Oɗa kan no heddori yitere, no waawi yiide. Oɗa jooni woni bunɗo. Ɗum ɗon haray, yottortaake, yitere yottortaake ɗo yitere. Kono ko honno fawi mo kanko o ɗokko, fusuɗo, tewiɗo fusi yitere, yi'o marɗo gite ɗiɗi. No fawi mo diya gite ɗiɗi. Diya timmuɗo. Baynama si tawino ko marɗo gite ɗiɗi, fusi yitere goɗɗo marɗo gite ɗiɗi kadi. Si o yaafike mo, ma si koye hoore kawral, ko feccere diya, o yoɓata geloɗi 50. Kono o ɗo ɓay joni ko mo sowde, ko konti mo sowde gite makko ɗi ɗino, ko coggu gite ɗiɗi o yoɓata. Yoɓay geloɗi 100. O wi, "Wal anfa bil anfi", ko noon kadi kinal, ko yoɓitirte ko kinal, mo tewi ke pas ɓuri kinal goɗɗo, kan kadi ko kinal makko ngal ɓore. "Wal udhuna bil udhuni", nowru kadi ko yoɓitirte ko nowru, kono nowru nanuru yoɓitirtaake nowru ñaamuru. Ko nanuru e nanuru, ñaamuru e ñaamuru. "Wassinna bi sinni", ñiire kadi ko yoɓitirte ko ñiire, hara ko ñiire feppondirnde mayre, ñiire ƴakkirde, e yoɓitirtaake ñiire yeesoore. "Wal juruha qisas", e barmeji ɗin ko yo yoɓodire. Kala barme mo tawata no waawi yottaade embere ko oya barmini kon. Si koye hoore tembete o barmini mo, haray nunɗal ngal ko yo barminaaɗo en yotto embere ko o barmina kon. Ɓe wi noon, barmeji ɗin, ko honno andirten o barme ɗo no waawa yotteede, ma o waawata ko yotteede. Si tawi tufande nden no hattoyi e ƴiyal, ma hara ko e nguyre, ko nguyre o solɓiti. Ɗum, si tawi koye hoore tembete, waɗaɗo ɗum on yotta, yaafaaki mo waawi yottaade. E misal, ka articulation ji, wano ndu hondu ɗo, ɗum, hondu goɗɗo no mari guƴƴe ɗiɗi. Si on tigi itti nde nguyre ɗo, e hoore tembete, haray ittanaɗo nguyre nden on no waawi yottaade. Ɓay ɗo no waawi ittaade hara tooñe waɗaali. Si ko tufugol, tufi haa hewtoyi ka ƴiyal. No sella yottagol, ɓay ɗon kadi kankadi koye tufa haa hewtoyi ka ƴiyal. Kono si ko tufa haa e hakkunde teewu on, ka hakkunde, ɗum ɗo yottata ko wano ka busal, ma ka densere, ma ka palladi jungo ga, tufi hewtoyaali ƴiyal ngal, wawata ko yottaade. Ko waɗi, no waawi on tigi yotto lugginoya ɓuri ko oya tufnomo ko. No waawi jaasa. Si tawi tun en hoolaaki wonde fotondiray, haray wona e yotto fes, haray ko honno yahete e muɗum, haray ko diya o. Kono si tawi ko e nder luuro, wano reedu non ɗo ko luuro, si tufi naatoyi ka luuro ton, ɗum noon kadi yottataake. Ko waɗi en annda nder ton ko honɗum tufoy e nder ton, e piiji woni nder ton ɗin ko honto hattoy, ɗum anndaaka. Si ala, idha kana al jurhu la yantahi ila azmin, aw lam yakun min mafsili, fala qisasa li al khawfi min al hayfi. Sabu hulgol tooñe. Bi maana al islam ko diina nunɗal. Si a yottoto, wona ya feƴƴintin beru ko waɗaɗa ko. Ko embere ko waɗaɗa kon pet watta. E hor l'islamu no jeeji non ya muñjo hay kon ko waɗaɗa. Ɗon woni fadlu on. Ko ɗum o faandi ɗum ɗon haray koko yiɗa. Aya on, o wi, "Fa hadha al adlu", ko ɗum ɗo woni nunɗal ngal. Summa qala, refti o wi, o wi non, "Faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun lahu." Mo waɗi ɗum sadaka, o barme ɗo. Waɗi sadaka. Si tawi ko barminaɗo, ko kanko barminaɗo on watta sadaka. Woni ko yitere nden fusa, ma ko nowru ndu, ma ko kinal ngal, ma ko ñiire nden, ma ko barmeji ɗin. Ɗum ɗo himo wuuri, ɗon ko kanko yaafoto, ma ɗon ka yaafaade. Si tawi ko aranon ɗum, nafs bin nafs, ɗum haray ko musiɓɓe waraɗo on, ko ɓee ɗo muññoto. Nde wonno kanko mayɗo on wiyataake yo muñño hannde kadi. Donc kono fof mum no wayi o, si neɗɗo waranama, hay si koye hoore tembete. Si tawi o warɗo, o andiraka criminel yagal warngo, wona neɗɗo délinquant. No gasa ko moni tun waɗi, hakkunde maɓɓe tun o moni tun, o seytaane fooli mo tun, o wari mo e hoore tembete. Ɗo ko ɓuri moƴƴude ko siɓɓe waraɗo on ko yo ɓe muñño. Amma si tawi neɗɗo on andirama, o warino, o waɗi ko neɗɗo charis, neɗɗo ñanguɗo, fidduɗo, lorruɗo haa feƴƴiti. No wirɗen noon naane oɗo, Si o wari goɗɗo o nangama, siɓɓe on ɗon waraɗo na ɓe muñño. Ɗum haray islaha o moƴƴingol ngol, haray ko yo yimɓe watta halluse makko, ko yo ɓe warmo. O wi, "Hadha al-fadlu," o wi ko ɗum ɗo woni ɓural ngal, woni, "Faman tasaddaqa bihi, fa huwa kaffaratun lahu." Wa qala ta'ala, Allah to ɗon o wi kadi fahin, "La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim." Allah yiɗa ko feeñi kon e konngol, feññingol konngol ko boni, sina hara ko tooñaaɗo. Ɓe inni, "Li sahibil haqqi maqalun." Yani, jon goonga no mari konngol. Jon goonga wowlay. Tooñaaɗo ko be o wowla. Wowlay wonde bonɗi, sabu ko o tooñaa kon. Kono yo o hattin konnguɗi bonɗi ɗin, embere ko o tooñaa kon. Si tawi goɗɗo fewtimo, yennimo, ma yennimo mawɓe, kan kadi yo feññin konngol bonngol ngol ɗon, o yotto embere ko o tooñaa kon. Ɗum ɗo woni adlu on. Goɗɗo feññini konngol bonngol wowlima, an kadi feññina konngol bonngol wanmaggol wowlama. Tew e tew, na kaari ɗo o yottike, o yottinole ɗo. Ma mi yottigole ɗo, an kadi hunde kaari. Wa ko wiɗami ko. O wi ay, "Fa huwa mubahun lahu ala wajhi al-qisasi wal adli." Ɗum o daganimo, o feññingol kan kadi ko konngol bonngol ngol, ɓay o tooña, kono noon ko e laawol yottagol, e laawol nunɗal, hara na ɓeydugol, na feƴƴintinnugol few. Jooni noon, si tawi goɗɗo bonnani goɗɗo goɗɗum, tawa kan kadi mo mari ko nanditata e muɗum kono no ɓurdi valeur. Jooni no waawi, jooni fusan ɗo téléphone ko iPhone. Min la mari Tecno hum. Kadi jooni haray adlu on, an kadi ko ya fusu téléphone, mo fusi téléphone ma on, fusa téléphone an on. Yandi ko ɗum woni adlu on. Ka adlu on ko ya yoɓu, ko mi yoɓu qima téléphone ma on, iPhone on. Mislu on ko wiigol téléphone e téléphone. Kono adlu on ko mi yoɓu embere téléphone mo bonnan ma on. Nde wonno téléphone ji man ɗi fotata. Ɗum ɗon woni adlu on, woni nunɗal ngal. Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki hadis wonɗo ko Sahih Muslim, mo addi mo leyga, o wi, "Al-mutasabbani ma qala fa ala al-badi'i ma lam ya'tadi al-mazlum." O wi yennindirɓe ɗiɗo, kamɓe ɗiɗo ko bone ko ɓe wowli kon fop, ko e hoore attiɗo yennugol on woni. Fannin o attaɗo yenneede, o feƴƴintinnaali, o ɓurtinaali. Si o goɗɗo wi, "Allah huɗiima," o wiyan kadi, "Allah huɗiima, Allah halkiima, Allah halkiima, Allah bonnu fiima," an kadi, "Allah bonnu fiima." Si ɓe hatti ɗo, bone ɗi konnguri ɗo fop, ko kanko atti ɗo yennugol ɗon ronditi. Oɗa, kanko o yotti. Ko difa ani nafs, difa ani sharaf, hunde fawaki mo. Amma noon so o wini, an woni, an, o wi, "Allah huɗiima, Allah huɗiima, Allah halkiima, bareeru, babba huɗaaɗo." Ɗon haray lanni, jooni haray o ronditike no, jooni haray hannde kadi gila kam ɓe fuɗɗino to. Konngol ɗo wolɗi fof jooni ɗi arta e hoore makko kanko kadi. Ɓay o feƴƴintinni keerol ngol, o yawti ka wi'a ɗon. No annda ko heewi kon e yimɓe ɓen ko ɓe sonkata, ɓe yeddondira, ɓe pooɗondira, ɓe yennindira. Hay gooto darataako ka haani ɗon, yottagol, bir yottagol ngol tun. On tigi feƴƴintinnay. Sina seytaane nay, "Ah, wowlaama feere ko wowlu maa kon tun." La ila, an hiɗa jaasi. An hiɗa jaasi, poro, a luuti yimɓe. Ko ɗon o cuɗata on tigi haa on tigi wowloya, konnguɗi ɓuri ko yawolno kon, tooña noon, yawta noon, yenna noon, haa ɓernde mum ɓutta. Allahul musta'an. Wa ma hadha, wondude e ɗum ɗo, faqad hassa fihi ala al-fadli fi qawlihi ta'ala, e hoore ɗum, fi kala himo newnana yottagol beru ko o waɗa kon, feññingol konngol bonngol, ɓay o tooñaama. Wondude e ɗum, o newnanegol ɗum, Lislaamu on rerɗini, yonti waɗu ko ɓuri kon, ɓural ngal. O wi, fi qawlihi ta'ala, "Wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." Allah subhanahu wa ta'ala noddi ɗum ɗo ko global, ko fow, kala neɗɗo tooñaaɗo, kala neɗɗo jaggitaaɗo e hoore muɗum, wonde yo muñño. O wi, "Wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'atu." Fotata dey, fotondirta fes, moƴƴu kunkun e bon kunkun. Ko moƴƴi kon e ko boni kon, ɗum ɗo fotata ye. Ɗum eɓɓondira, ɗum yelɓondira fes. Idfa, o wi, duñitir, billati hiya ahsan, kun ɓurkun moƴƴude duñirku. An mo addi e ma bone, an nattan mo moƴƴere. Ƴettu ko ɓuri moƴƴude kon, hara ko ɗum ɗon woni ko puusirta, duñira ko boni kon. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun, mo tawata hakkunde ma e makko ko ngayngu wonno hakkunde mo, o waɗima ko boni, wattunama ko moƴƴi, ka annahu waliyyun hamim, hara a sikkay o ko giɗo ɓattondiraaɗo e giggol, weldiɗɗo moƴƴo. Waliyu hamim, hamimu ko ɓeyne ko giggol wulngol, giggol foosungol, giɗo hattuɗo e yidde. Haa, yani, hara si goɗɗo yi'i no an no ruttirantamo non ko bone ko woni wadde kon, a sikkay ene, o, an yo on haɓa, meɗen haɓi de, ko on no waɗantamo ɗum. Iyo haɓi ya okka mo ɗum ɗo, ya waɗna mo ɗum ɗo, ya waɗna mo ɗum ɗo, tawa an fayda giɗo e gaño fof no fotane. A waɗna ɓe fof ko moƴƴi. Ha, ko ɗum o wi non, naa ko weli fi. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru. Watta ɗum ɗo, jaɓɓata ko ɗum ɗo, heɓata ɗum ɗo, supportata ɗum ɗo, so wonaa ɓe muññiiɓe. Supportata ɗum ɗo, so wonaa joomiraaɓe geɓe mawɗe ɗen. Tawata Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴike e muɗum, yanñi ɓernde ɗen, pottini hiwiɓe e seytaane, waɗaniɓe moƴƴereeji ɗin no yeeso gite maɓɓe ɗen, ko ɗum ɗon ɓe visani, ko ɗum ɗon ɓe suti. O wi, "Fal fadlu, fal adlu wal fadlu maqamani lil munsifina was sabiqina." O wi, nunɗal e ɓural ko darorɗe ɗiɗi, ko place ji ɗiɗi, ko martabaji ɗiɗi. Lil munsifina, wonande nunɗuɓe ɓen, wonande feewɓe ɓen, wonande ɓe laaɓɓe feƴƴintaaɓe. Munsif, al insaf, ko waɗangol yimɓe ɓen moƴƴere, hara tooñata, fenata, jamfataako, laaɓana yimɓe reedu. En hada munsif, yani oɗo, ko wowli kon ko non woni, oɗo ko laaɓuɗo reedu, oɗo ko moƴƴuɗo, oɗo ko yiɗan ɓe, wala konnaagu. Wasabiqina e atti ɓen, e adotoɓe e moƴƴereeji ɓen. Wa man qassara dunahuma fa huwa min adh-dhalimin. O wi mo raɓɓininike ɗiɗo hewtaali e adlu on, e fadlu on, haray kanko jeyama e tooñoɓe. Wa min furu'i hadha al-asli, no jeya e calɗi nde bindere ɗo, nde jannguɗen wonde al-adlu fil wajibi, al-adlu wajibun fi kulli shay'in, wal fadlu mustahabbun. Ani tugalal ngal ko wonde nunɗugol no waɗɗi e piiji ɗin fof. Ɓural ngal koko yiɗa. O wi no e calɗi nden bindere ɗon, al ibadatu, dewe ɗen. Dewe ɗen, kat taharati, wano laaɓal, was salati, e julde, was sawmi, e korka, wal hajji, e hajju, wa gayriha, e ko wona ɗiɗo. Min ha no e majji, mujzi'un, ko tawata yonay, inne, "A, ɗum ɗo, c'est bon, ɗum ɗo no waawi gaynude." Hein? Wa huwa alladhi yuqtasaru fihi ala ma yajibu fil ibadati wa yalzamu. Ɗum ɗon woni ko raɓɓinɗinna, ko hattina e muɗum, ko waɗɗi kon ka nder dewal, ko farli kon tun. Wa huwa al-adlu, ko ɗum woni nunɗal ngal. Amma ko ɓeydoyi ton kon, ɗum ɗon ko fadlu. Dewal ngal, wano fuqaha en ɓe inna al-itmam, ma ɗum al-kamal. Timmingol waɗa haa lawla fes, waɗa haa no ɓuri moƴƴirde non. Ɓe inna al-ijza. A, ɗum ɗo ɗo no yona. A, ɗum ɗo gasi. A, golle, no, no, gasi, gasi. Ɗum ɗo gasi, ɗum ɗo, en cippinen ɗum barki. Kono, no, a, ɗum ɗo ɗon huwike. Ɗum ɗo ɗon huwike on, ko ɗum woni fadlu on. Andi goɗɗo no waɗa golle, tawa hii, a wiyata waɗaaki, a wiyata no, a wiyata yo fuɗɗito. Kono, tigi a taway, a yiltira haa ina gasi jooni, awa gasi jooni, aray, yon waawi yawde. No waɗa kadi golle ɗen haa ina, yo, hee, ɗum ɗo noon, ɗum ɗo noon no huwi. Ɗo ɗum ɗo no golli few. Ɗum ɗo woni ihsan, woni fadlu on, woni ihsan on. Taban ka woni salligi. So tawi on tigi salligi ke laawol, laawol, moɓɓini tere ɗen fof. Wiyete, yujisi. Jooni, imo salligo, imo o poco pocanno fayda, taw waɗal itqan. Amma jooɗagol, wiya bismillahi taw fuɗɗo, sooɗo laabi tati, wuyɓo laabi tati, sorkino laabi tati, yittito. Loota yeeso ngon fof haa sokkita fof. Hein, laabi tati. Juɗɗen ɗo kadi fof haa ka senngol to toɓɓi juɗɗe, har no wattanila no ndaari fof, jargita kolli ɗin ga fof ɗumanno. Waɗa haa lawla. Aha, hadha huwa al-fadlu. Amma si mawlo maaro ni ke tum waɗi laawol gootol, laawol gootol, kono si fof fof ɓuuɓi. Xam ne non, non, gasi, non, o salligi ke, gasi ɗum ɗon, konti ko salligi. Ka julde kadi ko wanno, yimɓe no ara juula, ara no juula no leppitono ɗumanno. Tawa an tigi, yani si uggike, ɗo yo uggino fayda ara ɓantike. Ɗo yo ɓanto tawa yahi sujudu. Ɗo yo sujudu tawa ɓantike. Sukkuy, rukkuy, caw, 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 caw. Yani en wiyata yo fillito. Ete ko ijza. Kono fadlu on araali nder ɗon. Hay woɓɓe go saahi ɓe juula. Si ɓe habbiri ko doyi. Ɓe jannga. Ɓe aayeje ɗen fof waalo mbaalodi muɗum. Ruku'u no timmi, ɓantagol ngol no timmi, sujjugol no timmi, fof janngete ko janngete ko fof, sokkita e fof, moƴƴina fof, mowlita fof, makiya fof, ɗumanno pentira haa fof labe tawa, hey, an tigi so a yehi ne moodi ɗum ɗo no waɗi e, ɗum ɗon woni fadlu on. Donc, dewe ɗen fof no jogii ɗum. No woodi, yani, premier qualité e troisième qualité. Troisième qualité on woni ijza. Premier qualité on woni fadlu on, hara fadlu waɗaama e muɗum. O wi, "Wa minha kamilun," no e ɗe dewe ɗo ko tawata no timmi tis, wa huwa ɗum al-ityanu bi mustahabbati al-ibadati, ɗum woni addugol yiɗaaɗi ɗin e dewal ngal, ba'da takmilil wajibati, ɓaawo timmingol waɗɗiiɗi ɗin. Wa huwa al-fadlu, ko ɗum woni ko ɓeyditi, ko woni ɓural ngal. Wa kullu ma ashbaha hadhihi al-masail yajri hadha al-majra. O wi kala ko no nandi e ɗum ɗo, haray yahi e ngol laawol ɗo. Sa ñawlike jooni goɗɗo, on haldi délai o, délai on hewti, o ƴantima, ayni awa ara, ko on to wonɗa? Miɗo ko baya. No waɗi jooni waɗana o transfert no arrangement, o sa fala ara nani. Min ko min mbuɗɗino ɗo, ɗi waali ɗo. O yimmoy ko ari on hino ɗo. Ɗum ɗo, a waɗi adlu. Adlu on waɗi, kono fadlu on waɗaali. Fadlu on ko ya imma si o wi a waɗamo transfert, transfert namo, ma, Allah qalli ina jooni a haray mi naɓanay on mbuɗɗin ton ɓay ko ono ñawlunoomi. Jooni mi nattanay on ɗi haa mi hewtinoya ɗi ton. Ma si o ari, on accanal hakke seen ɗon ɓay min mi ala moto, mi ala, ono yo mari moto, seen ɗon ɗo yandi yaafo ɗon mi. Hewta wowla haala welke, accanela hakke. Wallahi, mi yelino hara, mi naɓay mbuɗɗin haa mi hewtinoya on ton. Kono ma jooni hara on accanala hakke. Ɗo a waɗi adlu, a waɗi ihsan. Ihsan zaid. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo l'Islamu noddi en e muɗum. Bi maana ko waɗugol golle ɗen haa ka hattirde no ɗe moƴƴiri non. Tawa Ella hum wo ayyata. Yiiɗo wo inna, "Ah, non, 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 ɗum ɗon howi few." E nder gollodire ɗen fof ko nder ton, ko non woni ko haani kon. Jooni si ko a ouvrier jo, gollowo piiji, ko danɗe moƴƴinta, ko armoire ji, ko julle, ko moƴƴinta o, ko moƴƴinta. Goɗɗo ari waɗima commande, waɗnan ɗum ɗo. Waɗira no haldirɗon non. E matériel on tawa ko qualité mo halduɗon on ko on waɗɗa. Golla haa laabe, tawi golɗum, "Ah, Mody, yawne yandi, yani jonne ɓe, yani hettoɗen." Waɗa o ara o ndaara o yiltina o inna, "He, Mody ɗo, on laaɓani la reedu. Mody ɗum ɗo, haza wal insaf. Ɗum ɗo huwike few, mi weltanike on." Awa ɗo, Allah yoɓon ko moƴƴi. Ɗum ɗo, ko ni tigi mi faalno, ɓerndan waali ke ɓutti. Ɗum ɗo woni fadlu on. Non waɗooɓe ɗum ɓen hannde ko seeɗa. Ko lutti kon ko ijisa, ko yo mi heɓutuno mi waynodira. Ndaara ka matériel ji, wani ko ɓuri jaasude kon e prix, ko ɓuri jaasude kon e qualité. Ina ɓay ɗo ɗum ɗo kadi ko kañum ni. Sooda ɗum ɗon. Ka moƴƴingol, moƴƴinira, moƴƴinira, yo on tun jogondira haa o hewtoya ka makko. Simoto, "He, no min, wona on ƴettuɗo haali fof no jogondiri." Onon anndi toon no gerdi. Hein? Onon anndi no gerdi toon. Haray diina men kan, ko diina moƴƴere, diina moƴƴugol jikku, diina waɗugol piiji ɗin no ɗi haaniri non, haa lawla, haa moƴƴa, haa laabe, haa fota. Haray on tigi waɗi ihsanu. Ko daraja non ko o wi kon, ko daraja towuɗo, ko yimɓe ɓe tawata Allah no waɗi hiɓe laaɓi. No waɗi ɓe laaɓi ɓernde, hiɓe moƴƴi, ɓe moƴƴi jikku ko ɓen wawata wadde ɗum ɗo. Woni non ka dewe, woni ka howondire. Torki Allah yo Allah waɗu en e ɓen. Allah waɗu en e ɓen. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faami e diina kam faamu selluɗo. O arti en gollitingol ko faamuɗen kon. O jaɓanen ko wonɗen e gollude kon fop. O yaafo en ko wonɗen e faljude kon. Enen e mawɓe meɗen, e siɓɓe men, e yiɓɓe men fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin.